ande faaro men ko dépassuji ɓurtuɗi ɗi ngalanaka hay doole goote. Dewle hande de holko jiida en ko ganduɗa welanima sinno ko sago maja woppe walla ɗum itte? Ko ɗum toɓɓere umminde jewte kewɗe hande, kono so en ƴeewi ƴellitare rendo men hande e laawol ƴettuɗen fewde e kesamago ma en taw ina waɗi toɓɓe kewɗe ko poɗɗe ittede, woppede walla ni yurnitede ngam artirde ɓural e fannuji kewɗi nawoji rendo men yeeso. Ene jeeya e ko ɓuri tengtude e ɗen gueɗe poɗɗe woppede woni jiye kam, yomi tine, yomi yiye, yomi nane. Sabu pular wi mo wonkini ko wonani namne ko jogaki. Hande yimɓe ina keewi resodirde ngam yidde feñje e jiiɗo woɓɓe e mawnude e gite mumen. Dewle hande gonti pijirloji e nder laylayti rendo ɗo fonno wonde dental ɓerɗe nawoji resodirɓe yeeso e kawral duumingal. Ande faaro men ko dépassuji ɓurtuɗi ɗi ngalanaka hay doole goote. Won hen ina ñamlo ko mbawata yobde e hitande mumre ngam tan mawninde ñalgu gooto, te ko ɓuri hen heewde ko ɗeɗon ñamale addanta ɗumen caɗele kaalis gila gurdam gonga e nder dewgal mumen fuɗɗaki. Heñare hawjede e ŋakkere muñal heedani hen caggal, won hen ko gila e manande caɗele adande puɗɗoto miijade ceergal. Muñal ko wonnoɗo hanki sembe ɓurnoɗo dolninde gurdigu men hande ina wayno koko yaɓɓani. Ina jeeya e ko foti ittede ha laaɓa cer, ko wayno natgol ɓurtugol sehilaɓe walla jinnaɓe e sirluji resodirɓe. Won hen sahaji jiidaɓe walla sehilaɓe ɓattiɓe ina naata no feewi e nder jokkodiral resodirɓe, ha haɗe ɓen ɗiɗo ni maade jokkodiral mumen tiɗgal tugnigal e hoolare duminde. Jamfa e famɗe nde sutura kadi ko hen jeeya, feññinde caɗele galleji e dingre wuro walla e internet ko bonande jamanu hesere nde won hen battiɗo faaro bonnugo teddugal e suturaji dewgal. Sinno ko sago am mi itta yiitare wumnude jiiɗe hewɓe, mi itta kadi jikke fawade e ngaalu beele dewle ɗe ina dutto e sifaji mumen gadani woni yidde sutura e muñal.